jamde jeeɗiɗi silmaji capan tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji tati fawi hen to Makkatal Mukarram. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa balɗe 5 e lewru jeegom ɓuuri hitande ujunnaji ɗi e nogas e 5 yallah hokken ñalde dow jaam ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka to leydi biteni Mali ñalorma hanki pelle kuliyankoɓe jani e dow konu koɓe Mali to testitta diwal gawre o leydi ndi ko ɗum holli konu Mali tefore no waɗe gam yitude waɗuɓe nde fiyande jenim holli kañum ɓe jani e dow konu Mali e walidiɓe mumen Wagner to Mamari Bougou saraji Bamako lamonte leydi ɗi kabaru mo hoɗuɓe e diwal ngal jeddi ɓe tengtini wonde ɗum ko pellanɗe hebloji konu ngu wona goɗɗum. Sénégal caggal yontere jonde hakkude ɓeɓe leydi ndi timmi hanki alarba ko ɓuuri temedde jeeɗiɗo jeeyaɓe pelle politique civil en e ko nandi hen tawama e nde jonde namire nde yewtere ɓe jewtidi e toɓɓe kewɗe humodirɗe e jogolal leydi ndi hayso tawi ɓe kawri e yoga e toɓɓe woodi ɗo kawral heɓaka tafon ma en gartu hen. horejo jagorɓe leydi Guinée Amadou Wuri Ba o wiyete o yewti alhaali faggudu leydi Guinée hanki ngaalu leydi ndi no woni e hutorede no feewi o saaha horejo jagorɓe ɗe nantini wonde faggudu ndu no hani yajjinede gollorɗe mawɗe isinaji darne ngam sukaɓeɓe keɓa golle tedduɓe ma en gartu hen bisimilla moon. On calminamon juuramon jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi konu Mali holliti alarba hanki wonde ɓe janama to tessitta e nder nokkuji keeri tati hakkude Mali Burkina Faso e Niger e nder ɗum jenim fedde kuliyankoɓe wi hanki wonde ɓe jani e dow konu Mali e walidiɓe mumen Wagner e nokkure heblirde konu ngu to Mamari Bougou saraji Bamako lamorde nde kono e wiide humpitoji immiɗe hoɗuɓe e nder ngal diwal ngu jangu waɗani ɗum ko pellanɗe heblo konu Mali wonno keɗoɗe nolel tal. E nder windande ardiɓe konu Mali ina kumpita yimɓeɓe wonde pelle kuliyankoɓe jani e dow nokku biyateɗo te site e nder diwan gawo banggue rewo leydi ndi hanki nayi lewru jeego ɓuuru hitande junnaji ɗiɗi nogas e 5 hedde jamdi 15 kikiɗe kono noon ngu haalani eko fati e limore waraɓe walla nangaɓe e ngu jangu ɓe joguiɓe humpitu konu gandani wonde laaɗe weeyo ɓamama gam yitude ɓe wat boniyankoɓe kono noon e biyol hertorɓe kisal Sahel oɗon nokku woni ko en jimadi pelle kuliyankoɓe état islamique mo Sara mawɗo ko ngol woni jangu nayaɓul en dow konunkoɓe malinaɓe e nder yontere wotere jinim fedde kuliyankore jokkodirde Al-Qaida wi e windande wonde yani hanki e dow nokku eltirɗo konu Mali e walla dimɓum brisnaɓe to Mamari Bougou wuro ngo kilométre ji jenayi goni hakkude mum e lamorgo leydi ndi Bamako kono noon goto e ardiɓe nokku o andani wonde jangu waɗani taw to Mamari Bougou o ɓeydi hen wonde ko piyanɗe ɗe konunkoɓe elteteɓe mbaɗata saaha e saaha foof RFI noon etima jokkodirde e konu Mali gam hebde humpito e jangu ngu kono ngu jaabaki tawa kono ala ko ngu jaabi taw olel tal